musidɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique takkusan yoni to cide to cenel to ngoral to ngorel to ɓoggue to ɓumurtogal to beelel urguel ko on takkusan juula ha e nder galle camɓe to hudallay e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi sénégal allah e kewgol coronavirus mairie mo Dara Jolof ɓe koliri tigui dendagal ko fati e luumaji kewnoɗi wadde kala alede koko dartina ha diwa oɗo saaha joni to leydi Mauritanie ñalawma hanki o goto sappo e tati neɗɗo rafi coronavirus yoɓima pitali mumen nder leydi he ma en ketto hen e roɓino jayde musidɗo men Mouhamadou Keneme to leydi Gambie ko 8e édition kawti duuɓi jeetati ko ñalngu pulago mawninte nder leydi he hitande hikka noon ɓe cuuɓi koto nokku biteɗo Basse ma en ketto hen cimtolo musidɗo men kodde nene Abouba to leydi Mali e ñalawma hande o Moukhtar Wan hoorejo jagoɗo leydi ndi ene tawi jillu mum e nder falde Bandiagara to leydi Niger ko alita janggo woni sumgoji hoorejo leydi e sumgoji sarɗiji kala ko aljuma hanki alju ko asada hande ko foftere ala janggo woni sumgoji leydi ndi to leydi Centre Afrique kamɓene ko ala janggo woni sumgoji hoorejo leydi e sumgoji sarɗiji kala woni ko des élections couplées e oɗo saaha joni noon siltiri ruma jaribo hawri tigui koye perɓodiral hakkude pelle ceɓitiɗe e laamuji leydi ndi kabaruji men to centre leydi RD Congo ma en kaale bilan taw ko janggu jugol laana ndiyam yunoka e nder keerol hakkude mabɓe leydi Uganda bilan o ɓeydima no feewi kabaruji men joolam jaɓiri so waktu rokki en ma jaaha to dowlaji dontude Amérique to leydi France to leydi Italie ha to Royaume-Uni to leydi Russie bisimilla moon ketti hotondirte joni jañoɗen ɓatake tintinde e ɓatake siftinde ummorade e ceerno Djiby Sy ko gandu bindi laaɓaɗo leggal ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe cafroje e fannuji ɗiɗi hen fannu goto sa ƴettiɗen leɗɗe fodde sappo e tati rafine yalta e ɓanduma ha laaɓa fannu goɗɗo o sa ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayyi rafi ene yalta e ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko moƴƴuɗo longal bawɗo listikara laaɓaɗo halwa ceerno Djiby Sy ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ceerno Djiby Sy ne safra rewɓe ronkuɓe sowade wonduɓe fibroma dogam sitta wonduɓe e rafiji kewɗi omo safra kadi worɓe ustoraɓe goragu ɓe maniyu men moƴƴani e gaynuɓe maniyu kala omo safra jomumen ha jiito koye mumen ceerno Djiby Sy ne jogui pegge omo jogui usula omo jogui siroji pewnaɗi bawɗi nildede kala nokkuji ceerno Djiby Sy kollaɓɗo reedu malaɗo wone so yananama kadi ka miskino omo wawi safrudema ha cella tawa hay mbuuɗa yoɓani so wona noon taw ko gonduɗe rafiji ɗiɗi woni rafi hooreje tawa jomum ne haɓɓa walla janowo borgal ceerno Djiby Sy caggal nde waɗi tour e nder leydi Mali e oɗo saaha joni omo tawi nder leydi Mauritanie to naksol lamorgo leydi ndi to leggal bitegal netteta so tawi a waɗi 47 22 80 84 ko numéro makko noddirguel ko numéro makko kadi WhatsApp ceerno Djiby Sy gam hoybitande wonɓe nder leydi Mali e nder nden falde kala omo jogui toon kadi base makko to leydi Mali to ñorode manggo so tawi a noddi oɗo numéro woni 00 223 ko indicatif leydi Mali mbaɗa 90 22 94 71 ma hawre biteɗo ceerno Samba Sy ko miñi ko kañum jooɗi base makko tawateɗo to leydi Mali ceerno Djiby Sy ene wiya en badden tan ɗo faade makko hayo bela sonnani hayo bela ko ɓatake ummorade e docteur Djiby Sow
docteur Djibiso le grand guérisseur ko safriyanke wittiyanke le grand guérisseur ko cafro safuruji fina tawa le grand guérisseur docteur Djibiso ko labdori do malade wune om safara fiji kewdi di jiida cirol ko wayno fibrama ndogam sita ronkobe sowade e rewbe dororabe warbe usrabe ngoragu e jippibe lece kala docteur Djibiso le grand guérisseur en safra jomen ha jito koymen le grand guérisseur docteur Djibiso omo tawe odo saha joni e nder galle makko to Kidira galle makko waddani juma mawka Kidira waddani kadi galle mera wurongo docteur Djibiso ene jogi base mudum kadi to wuro sogi docteur Djibiso ene jogi base mum kadi to Dakar lamorgo leydi Sénégal so tawi a ari to Dakar a ummima leggal bitengal Kermassara aɗa fayto wite Boun sa ari ha to wite are tampa kala mo namdiɗa galle le grand guérisseur ma holle galle docteur Djibiso docteur Djibiso kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri lerde ko ɓuuri labde mbatta ko ɗiɗo numéro uji 00 221 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 aɗa wawi kadi wadde 77 924 16 81 so tawi noon jiɗɗa ko hebdemo to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi Mali o jogui mbatta ko 00 223 70 85 72 47 le grand guérisseur docteur Djibiso ene wiya en tan mbadden dando faade makko kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musibbe tedduɓe eɗen gone hoore bira nogas jeegom lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas kabaruji men e ɗemgal pulaar e sowto he ko musidɗo mon sehil mon haali Abouba ko adi koɗen puɗɗo kabaruji men dow inde galle sisiɓe kala eɗen dutta duwawuji faade dendagal bandiraɓe e musibɓe sehilaɓe kala hoddiɓe gila arnoɓe ko fate duwawuji ha noddunoɓe ha duyɓe ɓoggi karalle groupe men WhatsApp kala jalkay caggal kay jaltugol aduna kawi meɗen jinnaɗo meɗen khalifa galle khalifa likseba bertanoɗo ceerno ɗaha alfasi jaltunoɗo aduna ñande aljuma ɓennuɗo ñande alkamisa ɓennuɗo ko aljuma hanki o wirano to likseba gorgol eɗen dutta duwawuji noon dow inde mawɗo galle o hono ceerno Oumar Alfasi eɗen dutta duwawuji men faade dendagal bandiraɓe arnoɓe duwade kala kabaruji men e demgal pulaar to leydi Sénégal puɗɗotoɗen jen ha to jumnaɓe noon piniri ñalawma hanki o subaka hanki o ɓe pinirno ko sunare e fayre mawde no fewi caggal kayde tawa gardien catal biyetegal ANCAR catal ANCAR woni agence nationale des conseils agricole rural falde lappol palol dande maayo woni vallée tawa tigui ne leli wondani e wonki muɗum kanko noon nde o tawa o leli wondani e wonki makko sanga 5 heures du matin ko directeur catal ngal noon woni kañum e hoore mum kañum foof e wonde ɗangal mum ko kañum ɓayini kabaru o caggal kayde goto e gollotoɓe catal ngal nde ari kayidi yiide on mo wondude mo wondani e wonki ko ɗon o noddi direct o biyetenoɗo kanko dokkuɗo kabaru o wiyete ko Oumar Kane ko kanko habri noon directeur makko o directeur o ko ɗon tigui kañum ɓayini kabaru o kanko jaltuɗo aduna o noon ko gardien o wiyeteno yette to makko ko Diallo ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ma jaa ha to Daro Jolof e oɗo saaha joni noon ha tengti noon nde ɗo wempe jere ɗiɗi ɓere dampude ko fate mboros coronavirus ene teska tigui e ɗum ƴelliti fewi e nder falde Daro Jolof e ɗum saabi noon e oɗo saaha joni hollirama tigui Daro Jolof ene yara fodde 37 neɗɗo fuɗɗiɓe yitede wonduɓe e coronavirus ko ɗum saabi noon kewgol mboroso e oɗo saaha maire commune mo Daro Jolof o holliri tigui wonde e oɗo saaha joni dendagal luumaji woni jeere ɓe kewno wadde kala alerte tawa luuma noon woni tigui guure tari kala kewi fottude ɗon to Daro Jolof ko fate luuma mon jeere men ɗum noon o holliri ko kala
aleb ɗum waɗanno koko dartina ha diwa oɗo saha joni foof noon koye mbadi haɓade e falade handade cargol oɗon mboros coronavirus ha joni koye ndin mbadi keddoɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagoɗɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate e cellal aade kanko e gollitiɓe makko ɓe mbaɗino ɓe kewi wadde kala subaka alkamisa kubaka aleta subaka aseta hande o holliri tigui e nder leydi Sénégal e nder waktuji nogas en ayi e cakkitiɗi ɗi ko ujunere temedde joyyi e capanɗe e jeenayo neɗɗo tumanoɓe ko fiɗaɓe coronavirus ko ɓen kolkisa e nder holkiso he noon tawama tigui hen temedere capanɗe joyo e nayo ko fiɗaɓe jaati mboros coronavirus to ɓetama to banggue pourcentage ene holliri tigui e nder yimɓe temedere kala hen jeenayo piccal capanɗe jeenayo e nayo ko fiɗaɓe coronavirus e nder ɓen temedere capanɗe joyo e nayo fiɗaɓe hollirama tigui hen capanɗe jeegom koko wiyete contact suivi woni tigui jokkodirnoɓe e wonduɓe rafi o capanɗe jeenayo e nayo heddiɓe kala koko wiyete ka communautaire woni tigui ƴettuɓe rafi o e laaɓi tawa ganda toɓe ƴetti rafi o ɓe kolori kadi e nder ɓe cellanoɓe capanɗe jeenayo e jeegom testama tawama ko négatif woni tigui kepti cellal mumen hano hannirta ni paati galleji mumen capanɗe tato e tato wonɓe ne tampi sannema ballite to banggue fofango ene tawe to hôpital principal mo Dakar ha to hôpital mo Fanna ɓe kolori kadi e nder bulletin mabɓe ñalawma hande o ko neɗɗo goto rafi coronavirus o yooɓi fittadu mum e nder leydi hen ɗum noon e hollir tigui tugui ko rafi o naati leydi ndi faade oɗo saaha joni leydi Sénégal eɓe jara tigui e ujunnaje sappo e jeetati e temedde joyyi e nogas e tato neɗɗo fiɗaɓe corona hen sappo e jeegom ujunere e temedde jeetati e capanɗe jeetati e goho keptino cellal mumen hano hannirta ni temedde tati e capanɗe jeetato e jeeɗiɗo kawrino hen e ladial e oɗo saaha joni ko ujunere e temedde ɗiɗi e capanɗe joyo e nayo neɗɗo keddin e juuɗe safroɓe ha joni kabaruji men e ɗemgal pular to leydi Sénégal ha joni mayiɓe noon taw ko doggol mayɓe woni diaspora ɗanniyankoɓe leydi Sénégal ɗanniyankoɓe leydi Sénégal doggol waraɓe caggal leydi e ɗum ɓeydo e kala saaha e oɗo saaha joni kadi ɓeydi tigui e inde doggol ngol doggol ɓeydi hen ko inde biyetenoɗo Fallou Thiam ko chauffeur wonno ko Sénégal najo jeyano koto nokku to wiyete Ngeko kanko tigui wara tawa kadi ko pellaɗo o walla o fella tigui ko ndara Bamako lamorgo leydi Mali ko guila ñande sappo e jeeɗiɗi lewru bote gonɗen ɗum ko guila nden o fella tawa kadi ko fette kurala gongre gonga woni ko wiyete bal réel fedde wiccatal bitegal FSD ko fedde darantane ko fate haqqeji aade ha tengti e ɗanniyankoɓe ɓe kolliri hen mette mabɓe no feewi e ngoɗon wargo e mette mabɓe kadi no feewi e wargoji batteɗi e kala saaha ɓesgu Sénégal naɓe diaspora wonɓe caggal leydi ɓe mbaɗi erago faade laamu ngu noon e dartono doole mum ponno beɗe ɗum ɗon usto walla dokko ha laaɓa e nder leydi hen ɓe mbaɗi eram kadi faade ɓeɗon joɗiniɓe laamu leydi Sénégal to leydi Mali ha tengtito Bamako nde dartono doole mumen ponno beele dendagal wadɓe ngal ɗon baɗal kala ene mbawa nanguede ndewne lawol ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal keddoɗen laamu leydi Sénégal e gardugol Macky Sall hoorejo leydi ndi ɓe ƴetti feere noon hitande hikka nde ko hadde kay ko fate dendagal guerte yaltude leydi ndi saabu e oɗo saaha joni ko soñal guerte wona soñal guerte ngal noon so teskama so yentim ene heewi chinois ji kewɗi mbaɗa sakkusaji men ha heewa koppereje gara e nder leydi he ɓe mooɓa dendagal guerte ɗe kala ɓe cooda ɗum tawa kadi ɓe keewi rokkude ko cogguji garɗo no feewi ɓe mbaɗi kuuɗe ɓen tawa remoɓe mbawata salade ɓe cooda dendagal ɗen guerte ɓe mbaɗa batuji mabɓe ɓe nawta leyɗele mabɓe ɗum noon en saabo e kala saaha ha oɗon société biteɗo Sonacos ko société pewno nebam tawa foynita nebam ɗam ko guerte société no ronka gollade ɗum saabinoma noon ha société yehiɗe ni ha wino usta golloto mum saabu ronkude gollade tawa kadi ala ko hattamo gollade so wona ŋakkirede guerte ko ɗum saabi noon gam yidde laamu ngu dandude oɗon usine pewno nebam laamu ngu ƴetti feere hitande hikka nde ko hadde guerte yaltude walla ɓe taaƴi ko yaltata ko taw ko seeɗa tan yaltata wona kayino ko weela foof ne yalta e nder leydi he e oɗo saaha joni noon ala ko heddi tan heddini laamu ngu so wona kamɓe e laamu ngu e ɓeɗo remoɓe guerte ɗe wondude e société ardiɓe société kono sona ardiɓe société biteɗo Sonacos o ɓe mbawa joddade ɓe mbawa tajji coggu ko fate coggu hit guerte coggu codgol guerte hitande hikka nde beele moni foof ne yiitawo hen hoore mum ɓe remoɓe jiita hen koye mumen hano hannirta ni usine o kadi wawa yitade hen hoore mum laamu ngu kadi yiito hen hoore mum hano hannirta ni kabaruji men e ɗemgal Pulaar koto leydi Mauritanie paaɗen to leydi Mauritanie ala no mbatten sowona jabboɗen musidɗo men sehil men Hamady Keneme assalamu aleykum wa rahmatullah
jam ñalle mon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe en dow dine ma jam ñalle ma seydi ba puɗɗortoɗen kabaruji men e ɗemgal pular e nder leydi Mauritanie hono jencudi kawgel tawi ko jeenari hoorejo leydi Mauritanie ngel ɗon kawgel ngel yalti ñalawma hanki o tawi ha hande ngel ɗon kawgel yowitino koye janggude alqur'an el karim ko noonne kadi hay yetti famde ɗum ne tawtorono tawi hawno ngel ɗo kawgel ko yimɓe 50 o ɓeɗo yimɓe 50 eɓe tawe e nder 15 dewnuji gonɗi e nder leydi Mauritanie yalti hoore boowal e ngel ɗo kawgel tawi kay woni gadano ko biteɗo Ibrahim Mohamed Lamine on ko diwan hawdul qarbiya rewi hen ko biteɗo Nour Sherif al Nour ha joni tawi ko Sherif Lamine on ko diwan e chéri woni tataɓo ko Ibrahim Cheikh Al Hassan on ko ɗo e nder wuuro hono Nouakchott nokku jagorgal leydi Mauritanie kalfinagal ko yowiti e cellal ɓe kawliti kay tawi waɗeno holkis gam ƴeewede kay so tawi comani hon boroso Covid-19 koɓe ujunere e temedde jeetato e capanɗe nayyi innama ade ɓe kolliti kay ñalawma hanki o yitiraɓe tawi ko coronavirus e nder leydi Mauritanie ko temedde ɗiɗi e capanɗe nayyi e yimɓe jeegoma ɓe kolliti heɓti cellal ɓalle mumen hotegal leydi mumen ñalawma hanki o ko temedde ɗiɗi e capanɗe jeenayi e jeeɗiɗi innama adeya ɓe kolliti kay wasi pittali mumen ñalawma hanki e rafi coronavirus ko yimɓe 13 en teske tan tawi ko oɗo woni bila ɓurɗo tawi ko hewde wasɓe pittali mumen e nder ñalawma ono goto kamɓene ko jagorgal ngal ɓe garti kay o hollide tuggude kay nde rafi coronavirus natti ɗo e nder leydi Mauritanie winditiɓe doggol wonduɓe rafi o ɓe jettima 1.415 innama adeya ɓe kolliti kay heɓti cellal ɓalle mumen ko ujunnaji jeenayi e capanɗe jeeɗiɗi e jeetati innama adeya ɓe kolliti heddi rafi coronavirus tawi kay ko wasɓe pittali mumen ko 114 innama adeya hono gardiɗo jagorɗe leydi Mauritanie Mohamed Ould Bilal o ardima gomu jagorɗe kalfinade ko yowiti e haɓade hono coronavirus ɗo e nder leydi Mauritanie kanko gardiɗo jagorɗe o holliti kay tawi ko peeje baɗanoɗe gam handade ko yowiti e caragol coronavirus e nder leydi Mauritanie ɗen peeje maɗe jokku o wali mo diwan hawdul qarbiya Cheikh Al Abdoul Abdallah kankone kay o wawi ardade ko yowiti ha hande jokkirgol masque uji ko noon kadi e gueɗe coɗorteɗe fandare nde ko gam habde ko yowiti e caragol hono rafi coronavirus e nder leydi Mauritanie kanko waali o erima tawi ko ɓesguji ɗi nde mbawata hormaji tawi kay ko kuule laamu ngu jetti gam falade ko yowiti e coronavirus hono commune Darnayim ɗo e nder wuuro Nouakchott toon kadi fuɗɗi ha hande tawi fuɗɗi toon ko yowiti e sensibilisation to banggue findinde e hirjinde tawi ko gendidi nde rentorto tawi ko hono mboroso coronavirus ɓe kolliti kay fadare nde ko gam ha hande tawi ko wallude ɓesguji ɗi ne ndentori tawi ko coronavirus ha hande oɗon commune kamɓe yuɓɓinɓe oɗon ñalawma tawi ko pelle ɗe gona laamuyankoji ɓe kolliti kay ɓe jahani juuɗe ɓole eɓe jaadi ko yowiti e masque uji ko noon kadi e gueɗe coɗorteɗe gam kay tawi ko hokkude hono ɓesguji ngal ɗon leegal hono maire tawi ko diwan o kankone kay o wawi ha hande erade ɓesguji ɗi nde jokkata rentade ko yowiti e caragol coronavirus hakimmo diwan Ayoun Cheikh Al Seyid kankone kay o ardima ko yowiti e duppugol tawi ko ñamele cuutude ko duppa ko kene tonno e tonnuji ɗiɗi tawi ha hande ɗum ɗon koko suutiya ne tawtora tawi ko hono ɗeɗon golle nalaɗo jagorgal leydi Mauritanie kalfinagal ko yowiti ha hande e julago tawi ko kanko biteɗo Issa Abdoulaye Diako o wawi ha hande tawi ko erade ɓesguji ɗi nde mbawata rentade kala ko yowiti e ñamele hono cuutuɗi hono porte parole du gouvernement Sidi Wul Salem tawi ko joguiɗo konngol laamu ngu kankone kay o wawi artude ha hande ko yowiti e leydi Mauritanie keɓgol mum ko fati e vaccin Covid-19 kanko ha hande tawi ko joguiɗo konngol laamu ngu Sidi Wul Salem o holliti tan tawi ko leydi Mauritanie ene ɗamini tan ma heɓ tawi ko yowiti e vaccin coronavirus ɗo tan e lewru février hay to lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho o wawi ha hande hollidde so tawi woni hono ɗon vaccin naati e nder leydi Mauritanie fuɗɗorte tawi kay ko ñakkede oɗon vaccin ko golletewɓe ko yowiti e cellal ko noon kadi hay ticce sembeji leydi Mauritanie o holliti kay ha hande ɓeɗon so tawi ndiwama gollontoɓe tawi ko laamu ɓen kadi ma keɓ ko yowiti e vaccin Covid-19 ko noonne kadi o holliti hono mawɓe joom duuɓen tawi ko wonduɓe e ñabbuli duumiɗe ɓenne kala ma mbaw tawi ko heɓde ko yowiti e oɗon vaccin Covid-19 hono fedde windere yankore halfinade ko yowiti e cellal tawi koye nder windere nde kamɓene kay ɓe kolliti leydi Mauritanie ma heɓ ko 20% e nder vaccin tawi ko Covid-19
hono fedde tawi ko ɓamtare wuro ke heedi nder legal moderne kamɓene kadi ɓe juɓɓini ñalawmaji tawi ko findindi e tindindi e hirjinde hono ɓesguji ɗi nde mbawata rentade kala ko yowiti e ceeragol coronavirus ɓe kolliti kay tawi ko ɗiɗon hirjinoji ɗi puɗɗi koye nder leyɗe e nder wuuro hono keydiya ko noonne kadi ha yetti tawi ko jeehe keydi ko noon e nokkuji ɗi ganduɗa ko ɗon tigui yimɓeɓe ɓuuri wawde moɓodirde fandare nde ko gam findinde tawi ko ɓesguji ɗi nde mbawata tawi ko rentade ceeragol hono coronavirus ɓe kolliti kay ɓe jahani juuɗe ɓole eɓe jaadi ko yowti e masque ji ko noonne kadi e gueɗe tawi ko coɗorteɗe e gueɗe laaɓal kala beele ha hande tawi ko hokkude hono ɓesguji ɗi ɗo e nder wuuro Nouakchott ñalawma hanki o e nder ɓoggi karalleji yiya ko rewɓe ɗiɗi tawi ha hande ɓe mbaɗi ko vidéo ji mabɓe eɓe jogui tawi ko fetilaji mabɓe eɓe guijiro gam ha hande yoɓade tawi ko fittade biyeteɗo Cheikh Al Rida eɗen gandi ko gorko businessman Mauritanie tawi kay ko ñamlotonoɗo hono galleji gam tawi ko yeytude ɗum noon tan ene teska tawi ko kanko Cheikh Al Rida omo rewe ko yowti e ñamale kewɗe ɗo e nder leydi Mauritania ɗum noon tan ha hande ɓeɗon rewɓe ɓe kolliti tan koɓe ittoɓe tawi ko fittano makko kanko Cheikh Al Rida kamɓe ha hande tawi ko rewoɓe Cheikh Al Rida tawi ko ñamade ɗo e nder wuuro Nouakchott saaha kala ɓe mbaɗa tawi kay ko seppoji mabɓe ko wattidi ko tan ɓe mbaɗi seppoji mabɓe ko to damargal tawi ko gardiɗo e leydi Mauritania kono ha hande sari ɓe sakiɓe ko sembeji e leydi Mauritania Hammadi Keneme gorko mo Fimboye Jeejengo ɗo e Nouakchott fade weltade ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Hammadi Keneme golle ma jooɗi peewi sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Gambie paaɗen to leydi Gambie noon hikka waɗi duuɓi jeetati kala hitande ko fate ñalngu pulago ne yuɓɓine e nder leydi he hitande hikka nde noon ɓe cuɓi tigui ko ngoɗo wuuro walla oɗo nokku biteɗo Basse ko ɗum toon ɓe cuɓi hitande hikka nde ma en ketto hen noon sawto men musidɗo men sehil men biteɗo Codé Néné Abouba Codé Néné Abouba assalamu aleykum eyyi hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma hande ko ɗo gonɗen e leydi Basse golɗo noon waɗi laabi jeetati fulɓe Africa ene juuro ñalande nde ganduɗa ko ñalande pulagu ene wayno ɗiɗo duuɓi foof heewi waɗede ko toon to Sérékundale Banjul golɗo noon suuɓa ko ɗo e leydi Basse to wiyete leydi Fuladu walla to Basse tigui e hoore muɗum eɗen dardi noon e goto mo ganduɗa kadi ko kanum ko tergal e nder fulɓe Africa ɓe ganduɗa kanum mi juɓɓiɗi nde ɗo ñalande Samba Diawo bisimilla ma e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma a jarama Abou mi salmini weltare ɓiɓɓe fulɓe mi salmini pullo ɗo woni foof mi salmini kala kettotoɗo ma gabbiɗo nde fedde weltare ɓiɓɓe fulɓe mi salminima e inde fulɓe Africa ngol ɗo waɗi laabi jeetato ɗon juuro ñalande jibinande fulɓe Africa en jiin kawriliɗo fulɓe foof ene wayno ha esta ɗo heewi teb te ene kadi fulɓe gummima ha caggal leydi Samba Diawo holko joguiɗaɗo haalana fulɓe ɓe e ndeɗo ñalande nam wallahi Abou wayno no mbiruɗano ko hikka woni duuɓi jeetati gila fedde fulɓe Africa sosi te ko o woni anniversaire jeetato o momin mboyi o wat hikka noon ko taki anniversaire o mboy waɗi spécial wayno goɗɗum mboyi yooɗi ko hikka woni anniversaire folo mo gandanɗa hoorema min guittimo e leydi Kombo min nattinimo e nder leydi Fuladu te sa nani Fuladu noon ko ɗum woni wuddu fulɓe e lesdi Gambia hay lesdi Sénégal ko Fuladu o ko ɗum woni fulɓe ko jii sa nani Pulagu ko Fuladu fuɗi ha wonde noon ɗum noon ko wawniri noon hansi fulɓe Africa ari juurimama ɗo Pulagu koko foti wonne te koko gandanɗa hoore maɗa koko weltinta pullo foof hikka kadi hawri koye rafi mboroso beele ɓittinani on kadi wayno ko hanti a yi koye population o ko corona ñawoña alhamdulillah duɗa o heewi teb ko hunde wotere rek komin jaɓani ko hikka wonɓe ɓaawo lesdi Gambia min jaɓani ɓe gara ɗum ɗon kay ko ɗum tan woni ko waɗi caɗele kono so wona ɗum Sénégal o e Guinée o ari ha heewi alhamdulillah noon tigui Samba Diawo min beltanimama e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma jarama Codé Néné Abouba golle ma jooɗi peewi eɗen eero fulɓe tan yen tinno kala pottitte baaɗe ɗi so tawi en potti en tinno yo wood ko darnuɗen hay sinno ko duɗal walla hayso ko école walla dispensaire kam yo wood ko maɗen goppen ɗon taw wona fottidde tan enen dépense haalisaji ene ñaama gayi ene ñaama maruji ene jaaha laabiji mumen ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Gambie koto leydi Mali paaɗen Soumaïla Cissé ko lundiyanke ngana dowlunoɗo jiiɗaɗo no feewi ndera leydi Mali jaltuɗo aduna taw yalti
yalti aduna koto pari lamorgo leydi France te yaltinimo aduna kadi ko mbodo so coronavirus kanko Soumaïla Cissé non aljuma hanki o wadanama hommage uji kewɗi no pular heewide ni ko woyi mayɗo koko manti gurɗo ko ɗum woni ko woyata mayɗo ɗum saabi kanko Soumaïla Cissé ñalawma hanki aljuma hanki o wadanama hommage uji mawɗi no feewi ha tengti noon e nder Bamako ha tengti legal makko bitengal Badala Bougou noon ko toon woni legal ko toon hoɗande makko to galle makko familial woni to hoɗi ko toon tawate ko toon kadi siège landa makko wiyete ka l'URAD woni Union pour la République et la démocratie ko toon tawete yimɓe hewɓe noon yeeso galle makko tillisaji e caaleje mawɗe mbaɗama ɗon yimɓe hewɓe ne potti ɗon arde ƴettinde duwawuji men e settade gueɗe paydinde e golle moƴƴe ɗe o gollotono ko fati e leydi ndi koye nden sunare kadi koye ɗin hommage uji kadi mbaɗa e nder ngoɗo wuuro wiyetego ñankumfunke noon ko wuuro to mawni to mawni to yiɗa o wawa kadi ko to fiji ko toon noon hommage uji kewɗi kadi mbaɗama toon haalde golle makko e hollirde sunare mawde jogade ko fati jaltugol makko aduna ka joni kabaruji men e demgal pular to leydi Mali keddoɗen Moukhtar Wan ko hoorejo jagode leydi ndi e mbadi transition aseta hande o omo tawe tigi e nder Bandiagara woni tigi to ɓe mbiyata le pays Dogon e nder guure Dogon en omo yaade sete timmuɗo yahani goto omo yaade sete timmuɗo e nder sete ɓe o yaade ɗon tawe hen jagorɗe nayyi woni 4 ministre nayimo to noon ko jillu gollal e mbadi ɗo ɓe mbiyata plan de relance économique gam yidde ƴellidde faggudu ha tengti e faggudu nde ɗon falde o yehi noon ko mbadi ko ɓe mbiyata plan de relance économique yidde makko noon ko e oɗo saaha joni inniri ɗum ko bourse de l'emploi de la formation professionnelle woni tigui ƴettude peeje no sukaɓe golliri ƴettira e golle habde wasam gollako e sukaɓe kadi no keblora e fitram gollagal tawa kala ƴettude jaltude ne wawa ƴettude golle mum hano hannirta ni beele ne usta wasama gollade e nder falde he ha joni koye nder leydi Mali keddoɗen jeen to commissariat mo 11e arrondissement e mbadi haɓade bandiyagal e rutude caasiyagal commissariat mo 11e arrondissement e gardugol commissaire divisionnaire Mamadou Diabaté ɓe teɓima bandiji ɗiɗi mawɗi molanteɗi Allah tampinnoɓe yimɓe taw ko bandiji joguitiɓe e kala saaha waɗoɓe tigui guyka am vol à main armé woni joguitiɓe ha teddi e kala saaha mbaɗata janguji mumen eɓe tampinno yimɓe noon no feewi ha tengti noon e yimɓe Bamako ɓe tampinno ɗumen no feewi kamɓe ɗiɗo kala noon ɓe teɓama taw ɓe teɓama noon ko guila ñande 2 lewru décembre gonɗe ndu sanga 11h ɓe tawa kadi koɓe jogui petelaji mabɓe pisule hinde pisule monen mabɓe kala pisule mum waɗi kuure ha widdaga hen goto ne wiye SAD yara duuɓi 25 keddiɗo alkule inde mum ko AK yara ko duuɓi 26 ɓe jeyata kamɓe noon ɓe kewno yande koye galleji walla e boutikaji walla saaha ɓe paddo yimɓe ɓe kefta kala ko joguino koɓe tampinoɓe gonaɓe e oɗo saaha joni ɓe tawi tigui e juuɗe laamu ha joni koye ndina mbadi keddoɗen jeen to 14e arrondissement to ne ko biteɗo HM inde muɗum fuɗɗiri alkule biteɗe alkulal HBD ko on tigui on noon dartuɗo e kala saaha ko funtude yimɓe ñaama kopperejo mumen e mbadi noon kala to ari o wiyata ko kanko woni conseiller juridique hoorejo leydi ndi e mbadi transition woni tigui kanko wiyata kanko woni conseiller juridique banda o gardiɗo leydi ndi e oɗo saaha joni o ri beelama fittaɗo makko tewo pani hawa teɓa tawa kadi o yani koye camaleje dolingaji commissariat mo 4e arrondissement wertino ko hen o yani kanko noon nde o nanguete nde ko caggal nde o yetti e nder bureau ji taw ko gonɗo directeur général téléphone société téléphone mobile tawateɗo nder Bamako o holliri tigui wonde o wiyete ko docteur Guindo kanko woni conseiller juridique hoorejo leydi ndi e oɗo saaha joni addimo noon ko yidde kay yidde tigui ƴettude programme juɓɓudi ko fati pottital saabu hoorejo leydi ndi ene yiiɗi joddade e oɗon directeur général société téléphone mobile o holliri noon ko ɗum addimo noon yidde heblanade ɗum e kala o yettinima no téléphone directeur o e kala saaha omo nodda ɗum ha waɗi saaha goto noon o holliri ɗum tigui wonde ɓoyata pottital ngal waɗa nokku o suɓama omo namdi on noon nde rokkatamo 500 000 francs CFA woni temedere ujunere taw ko francs CFA mo leydi Mali ñamata o namdi ɗi ana kopperejo noon o holliri on haalis noon ko gam yidde kay ittude ñonkoto waɗi
wonde wiite désinfecté warde dendagal microbaji e mborosaji wadde désinfecté o nokku to puttal ngal ɗamini wadde on directeur noon nde o wiiri noon e oɗo saaha gonnaɗo taw kadi koye saaha wempejere ɗiɗi ɓere ko fati e coronavirus dampi on sikkitaki hen holliri noon mani ɗum o koppireji ɗe kono noon neldetamo tigui koye téléphone makko e to wiyete nokku to ɓe mbiyata mobile cash to mobile cash noon nde o holliri on ko ɗon tigui on wimo ala kañum yiiɗa neldede ɗen koppereji e mobile cash yiɗi tigui hokkirede kalis o ɗo retta kañum yidde muɗum ko ma nulto neɗɗo arana ɗen koppereje ko ɗon noon on directeur général société téléphonique mobile ko ɗon fuɗɗi fayde nde o fuɗɗi fayde noon o holliri on tigui caɗele ngala hen yo nuddu nelaɗo mum nde on nuli nelaɗo mum noon arande ɗen koppereje nde on yetti joƴina tigui e bureau ji ɓuɓɗi e siège uji ɗaɗi wiya yo jeeɗo fada seeɗa ko ɗon tigui directeur général téléphone mobile o noddi police commissaire yamo 14e arrondissement ɓoyani ko oto ha wi dak policier ji ɓe gari ɓe teeɓi oɗon sagata ɓe nanguimo noon ɓe dewi makko tigui haaɓe mbawi yettade oɗon biyeteɗo HBD taw ko biyannoɗo kañum woni conseiller juridique horejo leydi ndi nde on teeɓa noon to o wulani o yeddani ko tuma ko kala e oɗo saaha joni omo tawi juuɗe dadiɓe omo fadi ñawore makko ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar sen numima to leydi Mali ko to leydi Niger paɗen to leydi Niger ko aljuma hanki o wonno ñalawma sakketa ko fati ruma jarre bo e nder leydi he ñalawma aset hande ko foftere aɗa janggo ono woni sumgoji subade horeji leydi e subade chardiyeji leydi ndi kala woni ko wiyete les élections couplé e oɗo saaha noon fodde 30 mbiri woni candidat yiɗɓe ardade leydi ndi ko kañumen tigui gembini ɗina sumgoji dendagal wotoɓe noon woni les électeurs ko ɓe million ngaji jeeɗiɗi e feccere ko kañumen nodda aɗa janggo o yo gara cuuɓo horejo leydi men cuuɓo kadi chardiyeji mumen hollirama noon hono Amadou ko mo candidature mum salana ko dowlude no fewi on waɗi erango faade dendagal yimɓe mum kala nde gotanta oɗon biteɗo Mouhamada Ousmane men naɗo wonde horejo leydi ndi gembiɗe oɗo saaha joni gam yidde artude e jappere laamu kulhuli noon ne jogano fewi e oɗo saaha joni ha tengti e pelle ceɓɓetiɗe ɓe menace uji mumen wonde tigui ko kaɗata sumgoji ɗi koko mbaɗata dillere ha tengti noon e nokku to ɓe mbiyata lac Tchad ha hakkude kerol hakkude leydi Niger e leydi Mali kala e oɗo saaha ko kulhuli mawɗi joga hen ko fati ɗeɗon pelle ceɓɓetiɗe ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar koto Centrafrique paɗen Centrafrique ne ko alet janggo nogas e jeeɗiɗi kamɓe koye mabɓe mbaɗata sumgoji mabɓe des élections couplé taw ko sumgoji horeji leydi e sumgoji sarɗiji kala kañumen mbadda tan ñalawma goto e oɗo saaha joni noon e cilciltiri ruma jarribo o noon hollirti hawri tigui koye pelɓodiral hakkude pelle tati joguitiɓe ha teddi gam yidde hadde sumgoji ɗi yiɗɓe derguidde laamu ngu ene tuma noon ko biteɗo François Bozizé mennoɗo wonde horejo leydi ndi ko kañum heedi caggal mabɓe gam yidde derguidde laamu ngu caggal kayde salana ko fati e candidature muɗum e oɗo saaha joni ñalawma aljuma hanki o wonno ñalawma sakkete ruma jarribo teskama noon mbiriji kewɗi woni candidat ji kewɗi kuuli wadde rumaji mumen jarribo mitingaji mumen kono haɗani horejo leydi ndi gembiniɗo gam ƴamoyde deuxiéme mandat on noon waɗi tigui meeting mum hano hannirta ni e nder nokku lamorgo leydi ndi hollirama noon aljuma hanki o perɓodal waɗi hakkude pelle ceɓɓitiɗe ɗe hakkude men dadiɓe ɓe laafaji mbulaji tawa kadi ko casque bleu enen no holliri mawɗo loni o holliri tigui ha tenti noon e nokku biteɗo Dékoua noon ko toon tigui perɓodal musgal waɗi laafaji mbulaji tati mbasi hen pittali mumen tawa kadi ɓen laafaji mbulaji tati was pittali mumen kala ko dadiɓe ɓe leydi Burundi koto RD Congo paɗen ñande alarba no gasa tati bawte gonɗen ɗum hollirama tigui laano ndiyam yo wino tawa kadi waɗino mayɓe bila mayɓe noon toskama tigui ɓeydima no fewi tawa kadi laana ka yuno tigui koye ngoɗo maayo to ɓe mbiyata lac Albert tawtengo herol hakkude leydi Tchad hakkude leydi RD Congo e leydi Uganda bila mayɓe noon e oɗo saaha joni hollirama tigui 49 goski puɗɗima yitede tawa kadi ko wasɓe pittali mumen koto leydi Éthiopie paɗen laamu leydi Éthiopie ɓe kolliri tigui aljuma hanki o wonde sumgoji sarɗeji leydi ndi dittinteɗi e kala saaha waɗa tigui ñande joyiya lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goo woni hitande dartonde kabaruji men joolam jaɓeri sen ummima kabaruji men joolam jaɓeri koto dowlaji dentuɗi Amérique paɗen to dowlaji dentuɓi Amérique aljuma hanki o sanga 6h30 subaka waktu Amérique e gan sanga futane woni 2h30 minutes tanga tisbar ko ɗon tigui fettande mawde fetti taw ko fettande mawgo nde fetti e nder ngoɗo wuuro wittengo Nashville tawtengo e nder
nder état biteɗo Tunisie hollam ti ko werla goto fetti toon mo werla no mo hinde Hervé woni camping ko kañuma fetti toon o fetti noon e sahal o fetti noon koye lawol taw ko lawol ɓurgol wawde rewede lawol commercial e lawol tourisme en keewi rewde haalay wonde moƴƴo hay goto wasani hen fittade mum kono hollirama tigui yimɓe tato marmi hen barmande musde no feewi koto leydi France paɗen laamu leydi France ɓe keeɓe kolliride leydi France heeɓi neɗɗo gadano taw ko gondude e oɗo mboroso coronavirus e mbadi kesiri taw ko mboroso ummoride e oɗo saaha joni to Royaume Uni hollirama noon ko aljuma hanki o yiita nder leydi France e nokku to wiyete Tour omo tampi no feewi oɗo saaha joni omo joña tigui e mbadi quarantaine omono joña hollirama noon ko guel ñande 14 lewru décembre o minoto Royaume Uni ko faraysinnajo ko toon wurdo to Royaume Uni oɗo saaha joni wartidira leydi France ha joni to leydi France ɓe kolliri tigui ɓe keeɓi tigui premier dose uji mabɓe ko fate vaccin ji oɗo rafi coronavirus taw ko vaccin ji ummiriɗi to oɗo usine walla société biteɗo Pfizer taweteɗo dowlaji dentuɗi Amérique hollirama ko ñalawma janggo o ɓe puɗɗoto tigui vaccination ngaji mabɓe koto leydi Italie pupaden leydi Italie woni leydi joyɓiri to banggue boomade hewɓe mayde oɗo mboroso coronavirus kamɓe leydi Italie ɓe kolliri tigui wonde ɓe keeɓi camion mabɓe gadano frigorifique baɗɗo vaccin ji taw ko vaccin ji Pfizer ummoriɗi tigui to leydi ndewi camion noon rewi koto leydi Belgique hollirama tigui fodde waktuji sappo o waɗe lawol ko adi komo yetto leydi ndi on camion noon frigorifique o waɗi ujunnaje jeenayyi temedde jeeɗiɗi capanɗe joyyi a dose hollirama noon ko ñaɗe aleda janggo nogas jeeɗiɗi ɓe puɗɗoto campagne mabɓe de vaccination koto Royaume Uni paɗen coronavirus mo mbadi kesiri peñƴo e oɗo saaha joni to Royaume Uni hollirama docteur ɓe kolliri rafi o noon ko jawɗo rabde no feewi kanko ɓuuri mborosa gadano o wawde yawde rabde kono noon hollirama tigui o ɓuurani ñadde e oɗo saaha joni noon koye ɗin tigui on guiri garaɓe goni koto Afghanistan paɗen subaka hande lawto Kaboul lamorgo leydi ndi ko attande mawɗe otti toon taw ko bomboje e ɗeɗon pelle ceɓetiɗe mbaɗi toon janguji men hollama tigui famdi kala police ji ɗiɗi mbasi hen pittali men koto leydi Russie cakkitorɗen laamu leydi Russie ɓe kolliri tigui ñalawma hande ɓe mbaɗi 2 juillet woni tigui ɓe jiiti tawa kadi ko attentat mo fedde état islamique yinno yuɓɓinde e nder leydi he tawa kadi ɓe jinno wadde ɗum koto nokku to wiyete Dogesten e nder kokosa musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno komin tonga noon kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal to ko musidɗo men sehil men Saydou Abouba to leydi Gambie ko kodda nene Abouba to Mauritanie ko monsieur Hamadi Keneme ketki malaki jam yo jam Allah jogo mi jogo on